Bibi mari e kala ni mo jeeya e magal gardo tawrede ngam yimde ko mbatteto ko wiyama bisimilla muɗum e goto kikiɗe pulal taw kadi ko ki pullo tiiɗo tiiɗano hoore mum ɓoyno e ngal ɗo gollal so tawi ɗon wiye oɗo kikiɗe ene haani noten ɗum no haaniri ni nde tawno omo hande notede woni ode ka Oumar Gora Coumé mo ganduɗa hoore ma bogol ɗare en mbimo jammal e makko en jotti no mbiɗen ni jomiraɗo ko kanko woni lamɗo waɗanno en hono daani ko kanko woni wurna jaare seynina jaare ñawna jaare wara jaare bandiraɓe ene wayno kikiɗo o nootima hoore makko gila e fuɗɗode kono en jotti bandiraɓe ɓe ganduɗa hoore makko arɓe nootitade hande Windere TV duuɓi 4 darde muɗum tiiɗe duuɓi 4 golle muɗum tiiɗe tawa noon arɗi ɗum Oumar Gora Coumé ode ka mo ganduɗa hoore maɗa darde muɗum yidde muɗum haala muɗum fof ko pulaɗo yo yaadu yasu en mbimo Seydi Coumé koɗo bela moñonomo kelle seeɗa ni nana bandiraɓe Oumar Gora Coumé mboɗo wawi wide ko goto e seere ɓam ko jigui Sadio Dia ha jonte ko denɗiraɗo e délégation muɗum kanko Djiby Sadio en mbimo bisimilla makko en mbimo Seydi Dia makko min beltima nde min mbima ane yaadiɓe maɗa e darde ma tinde e oɗo kikiɗe ha joni en mbiyat ko way noon ganduɗa hoorema ko Ablaye Abou Sow gorko guediyanke no kewmi wiide ko guediyankoɓe gona butoɓe koɓe haaliyankoɓe walankoɓe e jeerinkoɓe no goɗɗon fulfulde haaloɓe kono kon suufɓe mbuli e naage ñalloɓe wonɓe jaɓole boowal waaloɓe saggitoɓe gona jeɗɗitoɓe pine e garde faroriɓe defte ɓelde ballititoɓe yewani e kiiɓal santiɓe jamma e ñalawma umiɓe wulagol jamma nootiɓe kuɗe defte yoɓiɓe ɓesguji goni yeeɓiɓe e bulago kon taɓiɓe hamadal gol felliɓe wima Seydi Sow o woni Ablaye Abou Sow o monɗo joni tiyata men ɗo ko gorko fullo guediyanke cuuɗo jaɗɗo jarama ko noon ne Abou Siley Dia pullo a wiyama Seydi Diama hayso yottode nde wonno way min mbima bisimilla ma ane délégation ma on woni Abou Siley Dia min mbima Seydi Dia pullo kadi ɗum ɗo wiyama oɗon kollira tan gendi yakki kala ko tawi mbiɗo haɓantoko golle famɗeɗe no ngol oɗon yiya summoɗen caggal muɗum jokke golle noon yo wonko jokkiɗen hen ya amin yeeso maɗa saaha fo ƴeewe sawlaɗe jomum ŋacco no mbaɗɗon hande ni on cuusni min nde tawno ko ni tigi woni komin cuuɗino e moɗon min mbi on bisimilla mono oɗo kiki kadi min mbima nene Seydi Diama woni Abou Siley Dia ko ɗon mbiten Sarif Dia ha Seydi Dia jaɓɓe ɗe kecce ngala e mon hande ɗon wiyata ko haydara mo mi wima Seydi Dia ane délégation maɗa mo garduɗa woni Sarif Dia a wiyama bisimilla ma e oɗo kiki min pañi noon ɗo kono kadi min jiwon on jottima a jarama Seydi Dia kono noon o mo ganduɗa hoorema ko Fatimata Sy Seydi Sy mo sawa gacce a wiyama bisimilla ma ane délégation ma mo garduɗa an Fatimata Sy min beltima min beytima hano haalirta daaɗi min mbima bisimilla maɗa kadi min beltima hano haalirta daaɗi e wonde Maimouna Sy ɓinguel ba makko ha joni ko sisiɓe Maimouna Sy a wiyama bisimilla maɗa ane délégation ma ane wondiɓe ma
yaji ɓe ma dusɓe ma kadi naton salode min paaji oɗon garde cuusal e pellital e peewal hano hannirta naari nde wonnoon ɓuri heewide neɗɗo hoori mo hoori mum sene yaha ƴeewaani yaade ene yeyna ɗum noon ɗo mbiɗe bisimilla maɗa ko ɗon mbiɗen o ganduɗa hoorema ko Haadi Gise Seydi Gise a salminama kadi min mbima bisimilla maɗa e oɗo kikiɗe mo ganduɗa hoorema ko kikiɗe pulamu e fulfulde ɗum noon Seydi Gise an e délégation ma on mbiyama bisimilla moɗon bisimilla moon hano hannirta daari o mo ganduɗa hoorema ko Demba Sow mo Dens TV Demba Sow Seydi Sow mi wima bisimilla ma e oɗo kikiɗe kadi min beltanimama ɗum noon mon ɗo jooɗi vraiment min mbima Seydi Sow kadi min beltima min beyti a waɗi ko ande ɗum ko noon ne mbirten on ganduɗa hoorema ha jonde walla mbiyen ha joni de ko ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko beltal mataw ko yafuɗanma ɗartu joni joni e windande he no waɗi zirde zarna seeɗa kono ko wiide Ibrahima Lelo a wiyama bisimilla ma an e wondiɓe maɗa ɗum noon min beytima hanno hannirtadaji machallah ko noonne kay ko délégation kolongal sañoɓe on mbiyama bisimilla moɗon onon fof ma Oumar Doro artu hen so Allah haaji inchallah min beltinima on min beytinima on kay ko on mbaɗi ko non de bandiraɓe joni puɗɗoɗen golle no mbiɗen ni hen Windere TV ko télé ɗe gandanɗa hoore maɗa ko woni darde e miijo fadɗo gamɗo gollal ha darɗi ɗen télé biyeteɗe Windere TV ko Oumar Doro fumi e yaadi ɓe umma e garte mabɓe kamɓe kala taw goto fof ena ngati kadi ɗo foti ngati ɗo nde wonno yaadiɓe yo ɓamtu
Inshallah, saya saja sejauh dalam haji. Yeah.
Thank you.